asetare nogas e jeenayi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayi kabaruuji meɗen dabbi nder leydi e caggal leydi so allahu lamɗo jaaɓi. so nande hôpital ponnoɗo mahede ɗo e nder leydi Mauritanie ummorade kanankiri Arabie Saoudite jogorɗo wiyeede Mohamed Selman Ben Abdulaziz ko inde kananke Arabie Saoudite mo waɗi ɗo e nder leydi Mauritanie hono no hollitiri goto e hohoɓe kanankiri Arabie Saoudite kono noon hôpital o waɗete koto wuuro Alega eno kabaru o wiri ma en garto hen so allahu lamɗo jaaɓi kono ciftinen tan wonde ko famɗi foof no baynago hollitiri ma hôpital o wawa rondade kene ɓuura temedde tati ko wite leece e ɗi ganduɗa ko safrahoɓe walla mbiyen antirɓe ɗo jogori e hutorade walla ko jogori e hutorade nder oɗon hôpital. ko fewti e kisal ɗo e nder leydi Mauritanie ñande nogas e jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayi woni hanki kene abbo e temedere tawi ko sukaɓe ɓe ganduɗa ko jogornoɓe hutorade laaɗe Samba Lakara ene jahato e leyɗele tubakoɓe kamɓe de ɓe nanggama e saraji e wuuro Nouakchott ɗum noon ene wayno ko dadaniɓe kisal to periwi ko yoyti e majjum ko ɓen tigui e teftiɓe tumane ɓe gonno e fewnitade eɓe joola e ɗeɗon laaɗe oɗo saaha joni kamɓe ɓe kala ɓe nawama to Nouadhibou ko toon ɓe jogori e loskede noon ciftinen tan eɓe mbaɗi Mauritanaɓe eɓe mbaɗi kadi hay caggal leydi ɓe. keddoɗen toon to wuuro Nouadhibou ɓen ɓe ganduɗa ko sukaɓe ɓe telno e jeegomom kamɓe de ɓe nangganomo ñande sappo e ɗiɗi lewru septembre wonno ɓe tubano wonde koɓe cumi hono barakuji toon to Chami ɗi ganduɗa jeeyi ɗum ko société noddirteɗo 15 mining on ene wayno ɓe cokano koto prison central mo Nouadhibou oɗo saaha joni ɓe ñawama tan wonde eɓe goppire haysinno tawi koye saaha cabboɗo ko wiyete liberté provisoire. nder kabaruji caggal cuuɗi men jehen to leydi Guinée nogas e jeetati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayi nogas e jeetati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayi waɗi duuɓi sappo ko stade mo Conakry yino boomare Fattam Lamire ganduɗa kene tolno e temedere e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi innama aade wasi ɗon fittande mum bonande kadi ɗe ganduɗa kadi hono muɗum wawaka yiyede kene tolno e temedere jeenayi tawi ko rewɓe ɓe ganduɗa kadi bonnama walla kadi won hen kadi ɓe ganduɗa kadi dañɓe kadi mette kadi musde mana lor kadi musɗo lepta kadi lepte kadi cattude no fewi jiidani e wonɓen kadi gañiɓe ciftinen tan stade o oɗon saaha ene wanno kene wona e ujunnaji ɗiɗi so famɗi innama aade arnoɓe haalde ko yowiti e laamu hawrirno koye oɗon saaha e Dadis Camara kono noon enen foof eɗen gandi e caɗele jibinnoɗo hen ɗone kadi ma en jaño hen so allahu lamɗo jaaɓi. to leydi Nigéria ko duɗal Qur'ana arnoɓe walla sikkanoɓe goni koye janggude e Qur'ana ɗum koto rewo Nigéria kene tolno e temedde tati e cukalel ɓen dey e ita tan kene coka ine lepte kañumen ne lepte musde hay sukaɓe rewɓe wonnoɓe hen kañumen kadi e bonnama hono no wiiri hono pelle ɗe ganduɗa ɗe gona laamuyankoje to periɗi ko yowti e jojjande aade ɗumne kadi ko hunde kadi mettude no fewi ha tenti noon kadi to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko dukoɓe duko diine islam. to leydi Centre Afrique ko Sénégal naɓe e tato hono noddirteɓe casque bleu en mana dadiɓe sofaji yanoɓe toon wallude kisal no artiri toon to Centre Afrique ɓen mbasi pittali mumen e ɗum koto toon to Centre Afrique to yete caggal nde hélicoptére mabɓe saami noon kamɓe ɓe tato ko ɗon ɓe keddi. keddoɗen to leydi Sénégal beele kawrital hakkude Abdoulaye Wade e Macky Sall ne wawi wiyede ko ɗum beldital
wi ko ɗum nandal jabtere oɗo saaha joni ko ala nde wonno yewtere suwa wodde taw kono noon ko joni kam woni arwande ko ganduɗa oɗo sifa kam ina yiye saabi ɗum noon ko juma tawi ko muriden gudditanoɗo toon to wuuro Dakar kamɓe ɓe ɗiɗo kala ɓe gaali ɓe kawriti ɗon kono yiyama ɓe calmodiri hay ñumudirde ɓe ñumodiri ene wawi taw ni hay yewtere ɓe jewtidi kono noon ene sikka tan wonde ene wawi wooda ko waɗi e hello beldital hakkude maître Abdoulaye Wade e Macky Sall. duttoɗen to Arabie Saoudite min ala ko jabirmi e mayde oɗon biteɗo Jamal Khashoggi mo ganduɗa ko jayniyanke Arabie Saoudite naɗo barannoɗo to Turquie haydara mi wonani hen kono noon ene wawi mi tekka mi rondo musiba o saabu ɗum waɗi koye saaha nde ganduɗa mbeɗa ardi Arabie Saoudite jeeyi kaɗo haala ko Mohammed Salman bin Abdelaziz kananke Arabie Saoudite ɓe gandi o tumanoma mayde hantorinde hono Jamal Khashoggi mayɗo e baraɗo e sifa kadi kantorinɗo mettude sifade no fewi e oɗon saaha o wino ko haydara o wonani hen kono haala ka ɗisi waylade seeɗa hewɓe noon ina jiiri mataw ko cokki tan o woni e fewnude nde wonno to banggue politique to henne e ciftinen ko kaɗaɗo nadde e wonɗen leyɗele ha tenti tuggude nde oɗo tana kewi ha yetti joni o yahani to leyɗe Europe o yahani to guendeji dentuɗo Amérique beele ko cokki makko woni e fewnude o yeyti e bonande nde wiide ko o jaaɓi omo tekka omo rondo hayso noon tawi woni o yamirani e wargo makko. aljumaji pawdiri toon to leydi Algérie aljuma kala eɓe jippo e beddaji ɗi eɓe kollita kadi e mettere mabɓe hanki kadi ɓe mbaɗi hono ɗum wiideɓe wonde kamɓe de ɓe jaɓani 5e mandat wona wiideɓe tan wonde Abdoulaziz Bouteflika natti wonde ɗon kono noon ko wiideɓe wonde hayso tawi e on iwi jogorɓe ardeɓe ha joni ɓe pamani ɗumen kamɓe ɓe gonanani wonde woteji ina keñore ina mbaɗe e nder hitande ujunaji 219 yiddeɓe kamɓe e seppoɓeɓe ko oɗo saaha joni ko yo wat taƴodiral haalaɓa ha wiye ceer hakkude laamu jogorngu arde ngu e laamu gonnongu ɗon ɗum noon wona tan neɗɗo o yo waylo ala ko tippude ndi kala no fotirno yo ɓofte tan yaada e Abdoulaziz Bouteflika. Afghanistan hono no wowi finirɓe findani kadi hande subaka mo kalɗen kono noon ɓe jano ko woteji hoore leydi yagal ko hen ɓe goni noon wiyeteɓe Taliban en e pelle goɗɗe dadiɗe beelaka ɗum ɓe mbide kamɓe ɓe jiiɗi ko yo ɗum faɓɓita ɓe jiiɗa woteji ɗi yo mbadɗa ɓe jinno ko hono dendagal ɓesgungu hoɗo jabnotade e mana hono woteji hoore leydi yagal toon to Afghanistan to wuuro wiyetego a Kandahar ko famɗi foof e neɗɗo o wasi toon fittande mum kene tolno e sappo e joyo gañima gañande musɗe e jangude puɗɗi toon wadde toon e kono noon ɓe kulɓini no fewi ɓe ɗon wiyeteɓe ko jangguinoɓe nde wonno woteji ɗi ɓuuri wadde koye nder école aji ɗi kadi ko ɓen ɓuuri toppitade ɗum ɓe mbi ɓeɗon yo jaggu hen juuɗe mumen sowona ɗum ko dañi hen foof hoto mbi e tinani. kabaruuji meɗen dabɓi Golal média ɗum wonno komin keblano on e oɗo subaka jokki e heɗade Golal média ɗo e haalirde wonno ko Bobol on e nder ñalawma he so Allahu lamɗo jaaɓi musidɗo meɗen Daoud Abdoulaye Jiggo ma attoyi beele wawde yañade ɗiɗo kabaruji so Allahu lamɗo jaaɓi jokki heɗade Golal média.